Musidɓe, ko moodi Elias Baloya Senta holli ɗo ko, wonaa wondema sari hino ƴetti ɗum ka woɗɗi, ko e tabitande hakkille sari ƴetti ɗum ɗo ka woɗɗi. Waɗu mo bee ka gasta wonde ɗon. Si a waɗaali mo bee ka gasta wonde ɗon, a waawataa yiide nafa mum gooto. Ɗum ɗon ko go'o. E si a halfini weelaaɗo ñaametee, feere alaa o ñaamay mo, feere alaa o ñaamay mo, sariya moƴƴirtaa mo. E a yeeni, a waawi soodde aaden wo, si tawi ko soodataa mo kon hino ɓuri ko yoɓetee kon. Si tawi noon ko yoɓataa mo kon hino, ko yoɓetee kon hino ɓuri ko soodataa mo kon, a waawataa mo ɗumannaade. Awa, ko ɗum addata paljeeji ɗin wonde ko huunde fewnditiinde e saa'i on o woni e taalde ɗum. E moodi Iliyasu Balaya, ado on feƴƴu e taalol tammol. Wonaa taalugol mi woni mi taalata, kono mi yii giɗo am mo mi yiɗi ɓaawo to himo golla, kono hakkil makko fof hino e ko taalten kon. Sabu makko, mi jonnay mo waaju. Si mi jonnii on waaju, si feƴƴi, onsay on ƴettay taalol mon ngol. Tagaaɗo ko loopal yo Moodi Mammadu Aliwu Cee. Ngal loopal ko maadi. Ndin maadi, hino e nder ndin maadi non piiji ɗiɗi. Wonki e liimaanu. Tagaaɗo si heɓaama, o heɓdete e goree makko, kono goree makko no hecci mo. On goree makko liimaanu no hecci mo. Tuma tagaaɗo on heɓaa, ko liimaanu yahata, sonjoya yimɓe ɓen ka ɓe woni ton, anndina ɓe wondema tagaaɗo heɓaama. Tagaaɗo no heɓeede, jaɓɓee mo o jaɓɓee. So jaɓɓaama o laaɓii yaasi, ko kañum goree tagaaɗo on anndinta yimɓe ɓen, tappee mo ɗa, yirtitiree mo to, ɓucciree mo ɗo. Ɗum fof waɗee haa boobo on waɗa hawa. Si boobo on waɗii hawa, o wallinaama ka danki, yumma makko yahii wedditike e bayti hakkil ko weelu ɗum. Yumma makko yedditike e yewtere, ko liimaanu arata sonja mo ka nder wonki. Hiɗa anndi ɗa wallini huyre heccere a yiltitaali. Ƴewtoyo ndaaraa ko honno woniri. Ko on liimaanu gooto watta si kawtal mon waalike nawni. Si on wowlanaama wondema o waalike o nawni, hiɗon jogii haajuuji goo ɗi jokkon, tawa liimaanu no jokki on ɗon. Ene, a yahataa ko oya waali nawni kon? Ene, a yahataa ko oya waali nawni kon? Annde ko aaden ma, accitaa ɗin haajuuji, dogaa yahaa ndaaraa nawnuɗo on. Ɗum fof ko liimaanu. Liimaanu e wonki hino e nder aaden wa ley e dow. Liimaanu on no woni ley, wonki no woni dow. Wonki noon ko yi'ataa ko Moodi Mammadu Aliyu Cee, wonki ko faaletee woo, ko ko yaltinake ka nder ɓanndu, sabu na wonki no ɓitti e nder ɓanndu. Wonki no ɓitti e nder ɓanndu ko ɓuri muɗum alaa. Sago makki soono woo soono ko tagaaɗo waɗata, ko ko fii makko lannata jooni kanki ki heddoo. Seedee muɗum, si a arii a tawii wongoroore yiite no huɓɓaa, si a darike neeɓi ɗon seeɗa a ndaarii wongoroore nden, haa ko miijotoɗaa mi maƴa jooni mi uppoo nder ton. Ko wonki waɗata si waɗi uppiiji. Seedee muɗum, si a jokkondirii e goɗɗo ɗo yahude teenugol leɗɗe, ɗa jogii ɗuma hon, ɗa jogii kaafa kan ka junngo ɗo yahude. Neɓataa wonki ki na ndaari, ndaari ndi hoɗɗude o no dimbo. O wicci ɗon jooni kaafa kan. On faami honno? Wonki ki holle ɗum fof. Ko ki faaletee ko yaa waɗu ɗum fii maa yo rompu ɗon ki sanna kanki keetto. On faami? Kono ɓayti Allah waɗi liimaanu hino ley wonki kin. No wonki kin immori, liimaanu on sortoo. No liimaanu on sortiri, inna tagaaɗo waɗaali sifa ɗum. E ko honɗum wonɗaa e miijaade ɗum? Yiltii, neɓataa, artaa e maaɗa, jokkitoɗaa wonki maa ɗin. Kii hakkil men hino wa'ani wonki e liimaanu, wano guri men kin wa'ani hakkil men kin non. On faami honno? Goɗɗo eno tagee ko lasili, goɗɗo eno tagee ko dimo, goɗɗo eno tagee tawa neene makko e ɓen makko yeddondiraa fii makko hay nder ceddi mesalal. On faami honno? O wuura haa o gayna, o yilto, o watta hoore makko fattuujo wondiiɗo ngon. Ko honɗum waɗata ɗum? Ko waɗata ɗum ko ñande tuma wonki makko kin e liimaanu makko on gerdi. Ñande tuma wonki makko kin e liimaanu makko on gerdi, haa wonki makko kin waawi liimaanu makko on, o fuuwi. O waɗata neltaaku makko ngun. O huuwa ko bonata neɗɗankaaku makko ngu immoode muɗum e hersingol yumma mum e ben mum. Go'o. Ɗimmum mum waɗugol huunde gasaynde bonnude ndimankaaku makko. Ɗiɗi, on faami honno? Iwde nden ñande on ko fattuujo Ibnu Aadama. Neene makko e ben makko le hawtu heɓi mo e hoore goonga. Kono ɓayti lutti e kanko tun waɗi hoore makko fattuujo Ibnu Aadama. Tuma yimɓe ɓen fof moftondiri jooɗi. Si o joɗɗinaama hakkunde ɗon, haray ko hersuɗo. Ka o yahi wo, ka o yahi e nder laalagal ngal, ka o yahi wo, hay ka o anndaaka, haray ka nder wonki makko ka goɗɗum ɗiɗɗamo. Himo anndi ko luutaano yimɓe. Ko tuma wonki waawi liimaanu wo, tagaaɗo wonay luutaaɗo e yimɓe, Moodi Mamadou Aliou. Mi torike on ka gasɗon wonde wo, ka gasɗon wonde. On nanay hannde ko fewndi e yaasi men on, ɓe inna wondema kaarijo ko faat. Jaɓee wonugol faat, sabu na mokko ba herso o ka nder wonki seeɗa ko wonduɗo e liimaanu. Liimaanu ko seedee julka. Mo julɗi, o wonata fattu e nder Ibnu Aadama. Ɗum ɗo ko waaju mo mi okki jiɗo an, yo yiɗɗan luttuɓe nanor e fii muɗum. Yeeso ittay kumpa. Naamu.